Jam Geno waali fini weete men. Ñande hoore biir 11 yarkoma 2025. Ina hawre 18 dewo mawluudu 1447 fergo. Majjireede e bonde, ko majjireede iwdi tawaali mum moƴƴi ɓuri bonde. Yeru e yeewtere Sampulel e denɗum taan Baylel mbaɗnoo. Sampulel wi, mo ne acci tawaali mum moƴƴe fof majji. Oon wontata ko baylo bayleteeɗo meereejo. Hono no wayluɓe hannde ɓee ni, 90 e nder 100 ɓe nganndaa fulla saka taande. Ɓe ngolliraani kampaaɗi saka ɓe tafa doɓɓe e ŋeñamaaji. Ɓe mbifaani haa boya wontuɓe wifeteeɓe woto mbaajde haa mboya. Ɓeen ngoni ɓe mbiyeten hannde baylo waylaani jamɗe e kaalis saka kaŋŋe. Oon wayloto wonta bayluɗo moƴƴereeji lomtiniri bonanndeeji. Taan Baylel. Hay uururɓe e fereeɓe e ko nanndi heen ɗaaydi. On natti uurde e ferde, on mbatti soodde kosam ɗam ɓiraaka njaron. On peraani saka peron laabi ɓeydooji moƴƴere e renndooji hannde. On uurnetaake saka uuron maa nguuron moƴƴam. Sampulel. Ɓe mbii moni fof so accii tawaangal mum majji, wontata ko baylo bayleteeɗo meere meereejo hono no maa ni. Mi ɓuuƴaama, miɗo neemoyoo. Koɗol Mamadou Amadou Ba mo Kucala, e daande Maymouna Oumar Diallo mo Helenge, e Sawdatu Ibrahima Tall mo Dancaaɗi, e Koddo Diop mo Kumballi Takko Caangel Ciwalli. Duɗal Pulaar Murtuɗo Diop, yo jam ñallu, ñallen e nder heen.